fulbe andu dine ma da fete heblo suka be afrik tokusana yoni tokamba mangi hoha sagata koili alfa lo budu kon waktu yoni hata beli hela eko tari dum kala ene jia e gardendi kabru jimena la wala dara jolofa tuba ayobi ma pitali yimbe dir dum ko aksida baddo subaka hande o to leydi mauritani ma en ketto kabru jimena e sawtu wala bani men tebbo sohna banu sara to leydi mali hore joli ndi ba ndawa darni chatala conseil national de la transition ko fate bangi jodorde e der leydi ndi to guine bissau omar siso ko e mbalu heptinani hore joli di guine konakiri alfa konde ko presida toddado par a bibbe leydi ndi to guine konakiri colonel mamadou alfa bari tajanama dubi joye kaso ngam hutra demo yoga esembeji e der leydi ndi to cote d'ivoire hakkunde alsan dramani watara kame ari kona beje be keli bar galas gonnodo hakkunde mabbe kabruji men dem gala pular manaw en ha tonto burkina faso niger bene togo ha tonto ethiopie kame bahraini musibe tedde hoto ngode joni janyo deno tinne kadi kala tinbe yo tintin bitinano e gaddo golla cierno makki muntaga tal e cierno saydou nourou tal imam juma mawdo ma dakar juma omariya ma dakar galle talbe tawtebe der dakar ene jogi ndelama mo halato haadi weltindi dendangal bandirabe julbe e tintin dimen ha tinti e futankoɓe e uddirgol école ji mabɓe jiɗi ngabɗuɗi jaadu jamanu ɓe hiinde Darou Moderne Bounour. Darou Moderne de l'excellence Bounour ko école ji ngabɗuɗi jaaduɗi e jamanu ɓe hiinde bilenga woni to anglais e français fof jangete ko école ji kadi jaaduɗi e internat woni ñamde yarde ɓe jaram e safaruji sukaɓe fof koɗon tawata ɗumen. Darou Moderne Bounour ko école ji jabbotoɓe sukaɓe yaroɓe duuɓi tati duuɓi joyyi ha duuɓi sappo e ɗiɗi tawa kadi fandare mabɓe kondera duuɓi tati dendangal janggowo e majji tawa jomum reni ɓurana ha no hannirta ni. Darou Moderne de l'excellence Bounour ko école ji gollotoɗi e leydi turque ko école ji kadi jaaduɗi e jamanu jaaduɗi e sunnani laɗalo sallallahu alayhi wa sallam saabu école ji ɗi école ji rewɓe ko bangue école ji worɓe kadi ko bangue. Darou Moderne de l'excellence Bounour ene andina dendangal bandiraɓe wonde ɓe dartinta ko fate bindirgol ƴettugol sukaɓe ko ñande capantati lewru jolal gonɗen ndu woni novembre gonɗen ndu. Darou Moderne de l'excellence Bounour tawi ko école ji worɓe tawate tigui koto wiyete cité Sonatel 1 numéro 18 Waste Foire tawi ko Darou Moderne Bounour école ji rewɓe oɗen tawe to villa 1778 liberté 3 Dakar. Darou Moderne de l'excellence Bounour ene wiye dendangal bandiraɓe kala jiɗɗo ko wurilo labde mbatta 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 25 e ma heɓɗo ko laaɓi. Darou Moderne de l'excellence Bounour mbaɗɗen dando faade mabɓe. Ke battake tintinde e siftinde ummorade e maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji finatawa. Maître Adama Baldé ko pirowo koyiɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo lolngal
maître Adama Baldé ina andina dendangal bandirabe heewdo saha kala ma tawe la pol palula ma tawe njillu makko la pol palula dande mayo ha indara redu fouta kala maître Adama Baldé tagal kaynde o ummi Dakar o yaabani haato aram o yi haato njum o yetti kadi haato wuro men haato wite gamaji eewdo nyalawma hande maître Adama Baldé tagal de o wadi njillu makko de ummino to pate galo on nyalli koto wite Richard Tola to Richard Tornon to galle cerno yaya bam ko non maître Adama Baldé nyalli maître Adama Baldé non ni jokki njillu mun kay mawaya haato dagana mawya kadi mawya haato dagan yettiyaade juriyaade cierno jibiba o yetto kadi haato ndaram o yabana to Touba maw yetto to Bakel o ya haato wite Rosso Senegal mawya haato Thiessa haato Kaolack haato Mburkala maître Adama Baldé non nawatam ko yile yaade fulbe kay e jewde cadeele men e joddade men e jettude gande e mumen kadi e yidde kadi joddade andube liñongol kala e andube liñongal kala maître Adama Baldé non hen wi dendangal la bandirabe kala kay bismido mo jogido cadeel jiddo cadeel mo yetto juude lamu yo yetto kadi to jagorbe haato ministereuji haato président de la république kala sa jokondire makko sa bismi mom ma wara o yetto to nokku maada maître Adama Baldé non numéroji makko téléphone ko 77 454 27 09 wala mbada 77 944 73 à 83, maître Adama Baldé, NVN, Badendando, Fademako. Keto de Kaburu Dimon, Edem Galpula, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalemon musibe teddebe njaslari wala mbien na sande sapoydidi jolal hitande ujunaje didi e nogasa kabruji mena demgal pular to leydi Senegal no mbirnde ne gardindi kabruji mena subaka hande o sanga 6h subaka la wol dara jolof fade to Touba ko accident musto wadi don ha yimbe dido mbasien pitali mu mena hakunde firgonet goto kame mini bi kame mini car goto ko din tigi pelbundiri don wadi henon yimbe heewbe ga ganyibe hen tagalde konin kobe faabu ngari waawi tigi faabaade ben ganyibe hen nawato cuudi safara tagal teskeedo do sa mo ngonne der leydi Senegal ni heewi aksidaaje aksida musdo baddo kotonto podor en ko bitedo duwe taw non wadi ko nyalawma hanki o on aksida non sifti non duwe en tawe en der departement mo podor yimbe tato njoli e lana tagal ko be yonbe be ngonno e kanon lana heewbe mabbe non jahanno ko wirwirnde tagal nde lana ka yuwinde wadi yimbe tato majjube how the Sam Gonem Ben Chuata we eated and gotten we take or wood to see co vitrinel gone on the ton to Chile Bubakara e weed bitter boy chagaloni horimu one no koi lana he conon either what the how the Sam Gondena Chuata we eated and beaten your Jimmy Yurmo be ya for the Nana Belgiana Kambe e Dendangala Mabi Julbe Kala Kabru Jimene Demgala Pular Mayenja Tonto Kampu Mange Hoha Tawyentona Musida Bitter Sheho Angari Gula Kaha Kamwini Maudo fedde fulbe salibe yaware tagal siftin dona nokubite do ngeho kampama o dasam woni ko cadele mawdi ngoni tona hakkunde remobe kame aynabe tagale kala sa pelbundiri musene bare ton ha yimbe hewbe enen basa hen a pitali mumena dum nan a cerno sheho jam nyalle mala day jayinde weltare dibbe fulbe ya wur Sar Abdoulaye Sar min betemi ko sayku ngari gulaka min woni horejo fedde fulbe salibe yaware gonga de chadele hedega wonande ngaynaka kono chadele hedega wonande e pulagu o sabu dum ko wi ako dabbonde weti e joni ko buri yimbe sappo kebdama do hakkunde mu en e remobe gandana mo wodi pittali jandi hen dum non dum wana ko haani kadi dum wana ko foti won jiden ko sakkati ko tan ko jenne dum wadi do gandano ma remobe ngari tan e saretaaji mu en kippi don suko pullo beteedo Musa be lappi dum ha daati be bari dum be tacci dum dum non dum woni ko yi'a ko ha fedde fulbe salibe yaware non wi dum don yo dum nattu chadele ayna be ko manque de pâturage ordu le ngala lageli subaka alla fof ji ayimbe be jogi deka metaji hebe beta hebe mbada ko be yeyaabe be hebe ndema be hebe mbada usinaaji joni non ayna be tawde mbawno aynu ko lagde ngittama lagde chadele de koko
ɓesɗo so tan addi noon nodduɗen hen enen ne yewtere mawde woni conférence de presse heɗen noddi jandiyankoɓe foof ɗo e campement guerre o ñande dimanche garowo aussi Allah wondi hen ɗum noon wotono jandiyanke nan arani kadi wotono bi o mbimi nan arani saabu ko ɗum batuji men ko ɗum jewte men ɓe ganduɗanmi ko ɗum jewte ɗe kanɗen waɗɗo e campement guerre o e mairie campement guerre o he si yeehi ha 3 heures footi ko hen yimɓe puɗɗoto jewte ɗe ɗum noon ɓe kuccodira e jandiyankoɓe ɓe mbaɗa jewte en diwani wadde seppo Dakar en diwani wadde seppo Jurbel en diwani wadde seppo kala ɗo ganduɗanmo ɗo e nokku mo ganduɗanmo laamu jeeyimo ma ene mu en kaldu kollen ɓe ko waɗate ko ɗum hanani on calminama on juurama on beltanama giɗo mon sehel mon Saye Ngari Gulaka Saye ko Ndiaye Kula Gulaka min gaynane ma taw oɗo saamu goɗen kariri kewi toon en yimɓe ne mbare hen bete laamu ngu darima hen bete ɓen waɗoɓe ɗeɗon baɗe ɓe ɓe naggam ɓe dewnama lawol walla ala ɓe cuwa taw eyyi Abdoulaye Sarr a weltanama e namdal ma ngal mbiɗen enen mbawɗen wi ko lawol waɗaka hen ɓe dewnaka lawol ɗum woni ko mbawɗen wi saabu so tawi ha joni en garti eko waɗi ko jenne sarataji ɗiɗi sarataji nayyi haaɗi kewi teeɓ yimɓe wonde waɗɗiɓe bamɗi ɓe joni siɓe jani e suka ɓe mbaɗi ɗum ngal e baɗal guila nde nanɗa ko neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗo nanga hen elɓe ɓe gaño tan nanga hen kono heddiɓe foof ɓe jeehi laami mumen sarataji ɗaɗina ɗon aɗinato chef de village pullo mo ganduɗanoma ko ɗon suka o jeeya wadde kay nin sarataji wona yimɓe ɗiɗo gondo e sarataji nayyi justice waɗaka hen lawol waɗaka hen ko ɗum addi heɗen jiɗi noon yimɓe kawru kollen laamu ona boni fijira jayge a jarama yo yimɓe kawru holle laamu ngu oɗo saaha lawol foti ko waɗede hen ɗum noon siftinde on jonde mawde taw ko fedde fulɓe salide yaware aynaɓe taweteɓe toon to campement guerre o ene nodda hen yimɓeɓe kalne mbawata arde caggal teskede ɗo saaha mo goɗe en gandi ladde nde fatti yimɓe ene tan ñaahe leyɗele ene mbaɗe hen sisinaji e goɗɗum e goɗɗum gaynaka fatti no fewi ɗum jeeyi sababu jamma e ñalawma ko kareli mawɗi teska toon toon to leydi Sénégal keddana joni ma en gartiɗo hen boros mo coronavirus temedde jeeɗiɓe sappo e tato neɗɗo ƴewdama subaka hande o tawane en jogui oɗo hen boros ko yimɓe jeenayo kono ko goto tan a tumanoɗo ene memodiri e ɓeɗon ko on tigui tawa ene jogui oɗon ñaw heddiɓe kala ko rababe kono kadi anda ko rabɓe ɗumen ɗum jeeyi sababu kene wona yimɓe jeeɗiɗo taw ganduɗa ko rababe anda ko rabɓe ɗumen yimɓe ɗiɗoɗo saama gonen ene tampi no fewi ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale duɗe janguirɗe woni école aji gudditi demuɗe mumen subaka hande o kene fota wonde millionaji nayyi ɓiɓɓe Sénégal naɓe caggal lebbi jeeɗi nde jooɗi e galleji mumen kamɓe kala hande ɓe jeehi to cuuɗi janguirɗi hooreji leydi Sénégal ne tawe toon to Paris laamorgo leydi France gam tawtorede jonde towde no fewi ko fati e jonde jaam hakkunde lamde leydi France kamɓe lamde leydi Angleterre ene tawtora hoorejo leydi Afrique du Sud kono ne kadi hoorejo leydi Sénégal ma artu e jillu muɗum ɗum noon ko ñalawma janggo e nder wuuro Dakar to leydi Mauritanie kabruji men ma en ketto bani men debbo sohna Banassara kabruji leydi Mauritanie suudu sardiyeji leydi Mauritanie ñalawma alarba hanki o ko mbaylani waɗi toon ko fati bureau assemblée nationale taw ko groupe parlementaire o yamino yo ɗum waɗe so woni ko bureau o ko ni lelori premier vice président toon to suudu sardiyeji ko Sydney Abdourahmani sohna dimmo vice président Mohamed Allah Mouhtar Sidi Taleb Nava on ko e Lunde Dia tataɓo vice président ko Al Hassan Cheikh Baha nayeɓo vice président ko Oumou Kelzoum Aliyessa Aliyessa Souyd Ahmed on ko e landa IPRDA jeeyaɓo vice président ko Sid Ahmed Rader on ko e landa IPRDA sowoni ko caisseur assemblée nationale ko Alvadil Sida Tahmed Al Weli on ko e landa IPRDA hoorejo cukka toon to suudu sardiyeji ko Siham Mohamed Yahya Najem on ko e landa Ella Misan Dia rewe makko ko Ahmedou Louleyd Abdallah on ko e landa IPRDA tataɓo mabɓe ko Ousmane Moussa Thiam on koye Lundo Dia nayaɓo mabɓe ko Abdoulaye Moussa Ba on koye landa IPRDA jeeyaɓo mabɓe ko Fatimate Mohamed Yarba Jeyde on koye landa IPRDA rapporteur général du budget on ko Mohamed Lamine Sidi Mouloud
jagor gal leydi mauritanik jagor leydi mauritanik al finaru ko faati e denk hannana wul sidi yetima leydi mali e nyalawmo hecciengo e der wuro lamur gongo bamako tawi jebbim ko jago gardire jagorde leydi mali muhtar wan e halande makko kanko jagor gal leydi mauritanik al finaru ko faati e denk o holliti nafore axe nakshoto bamako e der g5 sahel e tentinde jokkundiral hakkunde leydi mauritanik kam e leydi mali tawi ne tawtrande jonde jagorgal leydi mali kalfinaru ko faate denka e directeur cabinet jagorgal gardire jagorde leydi mali e ambassadeur leydi mauritanie jodiido jonde ni de leydi mauritanie tonto leydi mali e der wuro namurgo ngo bamako en wonde delegation jaadnode e jagorgal leydi mauritanie kalfinaru ko faate denka batu jagorde leydi mauritanie nyalaw ma hanjo tawtrede hore jo leydi mohammed oul cheikh al hazan wal bene gardugol hore jo leydi mohammed oul cheikh al hazwani be jetti projet dit de décret taw kay décret gadano ko wawde subade membreuji conseil administration mo institut supérieur des études et recherches ko faate dine islam e wonde projet dimmo o ko beele wawde wadde duddal tawi kay wadete hen ko formation technique ina wonde professionnel ko faati e hôtellerie kam e tourisme e nden jonde jagorde ñel mbawi hollidde ko woni muyumen e wuro saha ko wayno jagorgal kalfinaru ko faati gede nder leydi wonde jagorgal kalfinaru ko faati gede caggal leydi kam e jagorgal kalfinaru ko faati jangde kam e formation technique et de la réforme jagorgal kalfinaru ko faati en wonde jagorgal kalfinaru ko faati islam et de l'enseignement original kollido kay ko kollido imuyumun ko uddirgol institution ngaji original tawi ko nay kessi institut ji original ji non ko e nder region ngaji neri selibabi burata bogge e shingiti jagorgal battindido ko jagorgal kalfinaru ko faati hydraulique kam e assainissement jagorgal leydi mauritanie kalfinaru ko faate tawi ko jangde tonde kam e recherche scientifique sidi wul salem holliti wonde comité ministériel woni kay ko wadde plan gam jabbare unña jeenayo wonnoɓe gonnoɓe kawguel baccalauréat e ndeɗo hitande hollidemo kadi mo uddit plateforme numérique ko ina wona balɗe sappo gam ɓeydinaji mbawa suɓade fannu mo goto foof yaari e haalande makko ha ande kanko jagorol ngal o holliti wonde orientation o magas tawi ko e mayirde nduɗo lewru gasi ha laaɓi ko tongude rubide kabaruji leydi mauritanie banuu mamadou sarr ɗo e nakshot faade weltare ɗiɗi fulɓe bana mamadou sarr batu jagorɗe hanki leydi mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi holliti a jokkodiri e fedde gotagu windere gardiɗo fedde gotagu windere gam haalde oɗo samugoɗen caɗele taweteɗe hakkunde leydi mauritanie kam e leydi maroc taw kadi fayiɗon jungo mum walla fayiɗon koyngal matiɗi ko polisario en haɗɓe yoga e camion ngaji taw kadi ganduɗa ko rimduɓe ko fate banggue luguimaji kam e fruitji kala taccude nadde leydi mauritanie ɗum noɓe kolliti maɓe daaro hen ha golɗo hen keelol wawa udditede ko ɗum jeeyi sababu oɗo saamu gonen fedde sediyawo e hoore muma ene jogui caɗele ko fati yoga e luguimaji kam e fruitji guiwannodi toon to maroc ha tenti leydi mauritanie kononne kadi jagorɗo kalfinaɗo jeygumo leydi mauritanie holliti ɓe ƴetti peeje gam ittude batoje ɗiɗi toon to leydi mauritanie yabana toon to nokshaɗa gam wallide yoga e jeereji leydi mauritanie gam teskede oɗo saamu gonɗena jeereji leydi mauritanie ene ngakki luguimaji kam e fruitji kala sen gui wi toon to leydi mauritanie paɗen koto leydi mali syndicat de administration taw kode enseignement supérieur ɓe kolliti hofgo juuɗe fuɗɗima hande ɗo henna ha balɗe noga ɗo tan e balɗe tati ɗo ha aljuma hofgo juuɗe gonana koko fati e banggue sifana ndeɓe cifodirno e laamu leydi mali guila tan hitande ujunnajiɗi e sappo e nayyi ko fati banggue moƴƴinde gurda mabɓe kam e toppitade yoga e kotki kam e golle mabɓe ala kala ko gasi hen haydara ɗum noon gasata ko aljuma paaɗuɗo e noon so jomiraɗo hoddiri so tawi kadi ala ko gasi koɓe jokkoɓe hofgoji mabɓe caggal nde wa yalti aduna toon to turki wonande gonnoɗo hoorejo leydi mali woni amadou toumani touré ɗum noon koñande sappo nduɗo hen lewru wonno holliti jaynde mali acti ko ñalawma janggo ɓandu makko jogori accirede toon to bammakko ko noon laamu ngu ha oɗo saamu ngo ndena suwa taw haalde haydara ko fati e banggue jeenayse makko bandaw ko hoorejo leydi mali miijima miijo gam darnude conseil national de la transition kene fota wonde nogas e ɗiɗi jooɗorde ɗum noon ko koninkoɓe woni ministére hen sappo e goho jooɗorde ɗum ko parti ji politique woni landaji londo
en jeetati ko M5 RFP so tawi ko hen joyo ko mouvement signataire de Alger hen nayo ko ben 19dirteɓe ko nden wonata joodorde yewtidde ko faati e bangue laamu leydi Mali oɗo saamu gondena haade koɓe taƴana ko gasde to leydi Mali kedana joni ma en jaa ton to kita maire a taweteɗo e commune mettoteɗo e commune nokku biyeteɗo Boudefa o holliti o haadi oɗo saama gondena so tawi tan yeehi ha woni 11h jamma woni 23h kala kene wiye sarat baɗɗo ponoji ɗiɗi ha tati kala gam yaade e nder wuuro ngo caggal teskere daabeji kewɗe ne gujje e nder wuuro ngo ɗum noon tuuma e gujjugol ɗeɗon daabeje koko fati e bangue ɓen joguiɓe saretaji walla ni joguiɓe gurwetaji cogniteɗi e motoje ɓen jeeta sababu ɗum jeeyi sababu oɗo saama goni so ya woni hen kadi ne 23h kala kene wiye saret e moto haɗama circulde on saama gonen to Guinée Bissau horejo leydi ndi caggal nde iwi toon to leydi Mauritanie jillu mum o holliti o heptinani Alpha Condé horejo leydi Guinée Conakry ko mawɗo leydi Guinée Conakry caggal teskede wona ɓiɓɓe leydi ndi toɗɗi ɗum teni kadi teskama toon fitinaji mawɗi no fewi ha waɗi toon warngoji to Guinée Conakry colonel Mamadou Alpha Barry kam tigui nanga ñawa hanki duuɓi joyyi e kaso ene yooɓa kene foto wonde temedere e capannayya million ko prédié franc guinéen jeeyi sababu ɗum noon ko hutoradema sembe mawɗo no fewi e gorko jeem ngaalu caggal nde on tuumimo o hulɓini ɗum teni kadi o wujjini ɗum ngaalu yongu no fewi ko wona ɗum konona guila tan wiya Alpha Condé gañima ɗiɗo hen sungoji caggal nde catal seni nonne kadi e cour constitutionnel leydi ndi caggal oɗon saama gonen lamɓe hewɓe cuwa taw noddudemo kanko Alpha Condé gam widemo yo jogoro jaam kono noon noddudemo wi yo jogoro jaama ko Rabah woni roi Mohamed Sisa sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire hakkunde Alassane Dramani Ouattara kame ari kono beje lundiyanke mawɗo gana ɓurnoɗo tigui hulɓinade e nder ɗiɗo henna sumgoji ma wat fitinaji e nder leydi Côte d'Ivoire kaldigal dañi wadde hakkunde mabɓe ɗum noon ko hanki toon to hôtel golfe mo Abidja jeeyi sababu jonnine noon ko caggal nde hoorejo leydi ndi holliti yidde mum ko kamɓe kala yoɓe jodda ɓe gadda jaam e leydi ndi fitinaji moƴƴani ko ɗum jeeyi sababu kanko ɗo hen biteɗo ari kono beje hanki e haalandema ko holliti ɓalal taw ko glace gonno ngal hakkunde makko Alassane Dramani Ouattara ɓe keeli ngalɗono ɓalala teni kadi maɓe jokkit haaldude e téléphone haade maɓe joddade lawol gongol gam oɗo saa yilade jaam duumire naftiri e nder leydi Côte d'Ivoire ɗum noon hanki laamu ngu yaltini cimtola ɓen waraɓe ɗiɗo hen sungoji jawtudi ɓen kam perdi caggal ɓeɗo hen lundiyankoɓe nde kawriti gonti neɗɗo goto kene wona capanɗe jeetato e joyo neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene wona temedde nayo e capanɗe jeetato e nayo gañima hen gañande musde no fewi kene wona temeɗɗiɗo e nogas e joyo nanggama e nder ɓen temediɗo e nogas e joyo nanggaɓe hen temediɗo e capanɗe jeegom en jeeɗiɗo ko tuumaɓe ne gaddi fitinaji mawɗi e nder leydi ndi e ɓen tuumaɓe capanɗe nayo e joyo ƴetti visa ji mumen faade to kasoji ɗum noon ko fitinaji bannoɗi toon to Dambo fayma toon to Daw koro to Burkina Faso koninkoɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen niɓɓel subaka hande ɗum noon ko pittola ngol worɓe joguitiɓe arméji tuufiɓe taw koye lawol tin akouf hakkunde mum e nokku biteɗo Beljoba ɗon tigui ɓe jani e ngolɗona pittola kene wona koninkoɓe jeeɗiɗo mbasen pittal mumen hewɓe gañima hena ma en gartoy e nder oɗon kabaru to Niger kene fatta wonde capanɗe nayyi e goho taw ganduɗa ko ƴamowo leffo lam ɓen tigui goni joƴinɓe ɗereji mumen to jagorɗo kalfinaɗo gueɗe ndeha leydi kame jaccingol laamu ɗo e balɗe sappo ɗereji mabɓe kala ma jetto toon to tunorgal leydi to gam lawɗinede siftidona leydi Niger woni koye heɓade ko fata banggue sumgoji leydi baɗoji nandi nogas e jeeɗiɗi lewru décembre fanru hollitama guila tan hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati wayri dañde kewedi kene wona capanɗe nayyi e goho taw ko candidat ƴamowo leffo laamu e nder leydi Niger to bene nigérianaɓe totto nanggama toon hanki to bawallaɗe diwoje ngal kotuno aɓe moɗi kene fotta wonde temedere taw ko boulette ene lomba e nder muɗoma taw kadi kene fotta wonde 100g jafuɗon taw kene wona 100g taw gaɗa ko héroïne boulette ne lomba e nder muɗoma taw gaɗa ko huuɗo wiyeteko héroïne kamɓe noon ɓe paano ko toon to Italie ɗon ɗoɓe jogorno jolde e laana maɓe diwowo
kodon be biya tep abe tawe e juude dadibe leydi bene wadde nangabe nanga ko ton to togo ko bibbe nigeria nabe ko be chapan tato e jeetato jogine be ton cyber criminel woni jam fotobe funtobe fiebe ko wuji ko be nanga tawa mabbe kene wona chapan de joy e tati smartphone woni telephone ko non gaden wonde chapan tato e jeetati ordinateur kam e kelis bay jondo no fiewi kam e carte sim jondo no fiewi e hutrade be wonde yoga e jam faji e jaha leydi ndi odo sa abe tawe e juude dadibe Ethiopie hanki wonde chef d'état armé de heure leydi ndi holliti be bombi bomboje chatude no fiewi taw be bombi duma koy armée de la zente tigere taw ganda koy depot armé mena ko ton tigi be bombi wonande be duppi ton armée ji jondi no fiewi e wiide chef d'état armée de air wonande bi tedo yelima be koliti be nangi ken wona sappo e jidido officier taw ko jamfibe armée leydi Ethiopie be no do sam ngonin tawe jidi de 2015 non dido dum naaje kala karili musti ngoni tona nokku bite do tigre ni tawe e bangé kelola hakkunde leydi Ethiopie kam e Soudan to leydi maenja ton maen kala jani witene figaro be koliti nokku bite do Bahrain wasi gonnodo horejo jago jafadan gonnodo horejo jagorde mum dum non ko hanki wadi ton to États-Unis d'Amérique o wiyetino ko Cheikh Khalifa Ben Salman Al-Khalifa o wonino horejo jagorde leydi Bahrain gila tan hitande ujunere temede jenayi chapande jedide go woni 1971 ko hanki wa yalti aduna ton to États-Unis d'Amérique yara no koy tibi chapande je tati en nay poeta ma bandu mako atire ton to Bahrain ko nden be pudato wadde jenay se mako e ndax a leydi ndikala ton to Pays-Bas wonande ambassadeur Arabie Saoudite tawete ton to Pays-Bas kam tigi dani sokede kure subaka hande o taw non koy hubere nde hore mum dani tigi a fellede subaka hande o kure nati e gudde wonande galle o ko hollitama ala gañi den ala mayden hay goto o de sa mo ngoni non police mo Pays-Bas uditi losko yañ gono fi 15 dono dido dumunaji kala ko faati e bangé kongoli horejo leydi France e sa hakkala en adda fitinaji hangada wada gede kewde baade hono dani en ko do sa mo ngonen police uditen losko ala taw ko hocca hen haydara musibe tedemi dum na hen na wonno kabluji garande en kikide hande o do yeso alirde ko musibe mona kidi mon sulman sal Abdullah Sar ketki malaki jam yo jamalla hiranen